c'est toute la ville de Kaloum maintenant qui est prise plutôt. Et donc les éléments des forces spéciales avec échange de tirs avec d'autres groupes qu'on ignore pour le moment. Assalamu alaikum. Hare mi wuri kam fop la landi stay do jam ala taw hare do jam ono sikko de gere on ko maison centrale on famale Kaloum fop ni tension on jawi king sikku be ben ko maison centrale fi be yani ton wobbe yimbe sokabe taw duwanobe selede tranquille bernon be ya c'est be yaltini hay wobbe be duwano ka yaltini de horejo wadu do yimbe may 28 septembre be yaltini horejo kon kadi himbe buy ko wadi wattane hila moja fewndu ka fewndi den do senirde no panique total be lannali jodade ko be felliti ko be wadi sélection alors que ona légal ona légitime jama o idamo teddintamo ko okkugol otoje iya do himbe be hikkaki himbe fufala fube no jette otoje jonne himbe wonbe yanganade lendi be hay salaire ji mabbe din c'est-à-dire hino hay be ala hebude no be gollira hay ko be gollata don buud mabbe no taxede be ala jonitede mi yeti ko société ji buyu no bloka e der telemele société ji yimbe buyno nanga ton yimbe buyno sokato est ce que don halde fi dum on ala wolde fi dum actualité jande no wodi ko walete Kaloum wana maison centrale tun woni problème on fami Kaloum fopan palais Mohamed 6 palais Mohamed 5 pardon Sékou Touria e fop kala ko inete hande suudu police lagine e der Kaloum no woni pay no wuli kay sikkube be hande lagine no buttini lagine awa lagine ko paradi lagine yimbe be andi hono on wala famude wala men janni o men holli on exemple ci bu yon famale senirde ko laba ko ton yaltinande o senirde ko hitta ko tumbe on yaltinande o ko be andi ko hi ko penale be fabrique ala ba mo be yaltina be webitana jamaam fo gira ya don yali gine njo no waywa gertugal goddo are nanga gongal e majje don ya hirsa e hiya wayde anda ko do ari etti don dimmo maggal yeyi hirso be yiya ƴiƴannam hatta si be on tigiri addani de saño de fokade de gira de yadon de yeggita dimmo maggal no wara ko non gine njo wayri wato weddi to onon be wonbe Kaloum jogito de bibbe modon men lagine ko braka dum goto votana Mamadi Doumbouya Mamadi so watti ko hore makko do jama votani mo goto votana Mamadi Doumbouya ko sodugol conscience jama o jokki kala mo jabale ko fala kom e nangamo ko dum be nangiri nene usu président Ali Bako ni be sokira mo maison centrale himbe buy hande nodi kidnapabe hidon andi Mamadi Doumbouya ko accale don boboy ko accalo mawdo mo 75 ans wona wondo e kaso waketa wattene ila moƴƴa hidin e situation ko tawata hino hulbini Mamadi o votanaka o ittay moneji makko din fo e jama parce que do yi mo piyande yimbe mo libude cuudi yimbe mo libude butikaji yimbe ko woccitoto nyama ko suuma yoni arde do ni konno jama la geno wadirta fewnu ka fewndi den do en fop meden doit immade daro darito wana maison centrale de yegite fi maison centrale la on yi entre force spéciale ben e heditibe go ko woni wadde tir onon sikode ko ni tum awa holo de do Mamadi le coup d'état qui arrive à Mamadi Doumbouya ça sera plus fort que le coup d'état du 5 septembre 2021 be itte mo partout les mo onon sikode jama on armée ko fetube armée wona fetube koni kadi be gerdir 2020 be ni wono yendino de hande kadi fi lamu wallene Alpha Condé joditike 2020 ye ya 2021 5 septembre 2020 bedo ar kiwli Alpha classe mo côté asikata kanko on wade ngil mabbayi bedo kadi goddo votanali be ari be tokkitike e lawol ngol Alpha Condé accuno himbe yobannobe Alpha Condé à l'époque 800 millions pour les élections ko be kadi c'est la même chose kadi woni yobande Mamadi Doumbouya on yiyali ha hande min gila aduna on weti ko lagine to mi ilamdo wudo jama o sedanina immo par intérêt personnel be inno kanko yo lando change ko wudi ko tawde ma wonu fala do change de won comète de par jour parce que mo fala wadde comète de par sinado wadata parce que na bobo mo 10 ans ko ki kalare wana bobo mo 12 ans est-ce qu'on famille donc watane hila moja les détirs à Kaloum ko subaka do fop no ande wana maison centrale de ko Kaloum fomino manini do braka won ben Kaloum adani la information je claire nini wana maison centrale be iwino ton déjà nini problème ko honto woni ko Kaloum tigiri entre les forces spéciales et heditibe ben ka armée ton ibe andi déjà mi ala natude dalle profondéji gonton mais holode hodo dom Mamadi Doumbouya e yaadibe makko ben fo yobe préparo be nangete be ware on respect be yimbe be wari
nos morts ne seront pas morts pour rien. Himbe be kidnappé ben yo Allah wallu be arabe wuru be selide parce que mayde Sadiba Coulibaly nde ko furema ko yalti e colonel oɗo Célestin oɗo ko Célestin onno kankadi ko furema ko yalti e oɗo kadi hombo o mo be wari e balle ko tawta ngalɗini jama o himɓe buno yaltini dande fureji mum himɓe buno naɓede hande pamalako ka burure surroye ton militaire ɓe radiɗo militaire ɓe ka force spécial e balle on yiyali ɗum fewdo ɗo wata goto welsido Mamadi Doumbouya on nangete waɗe on respect prometi on kadi mi addana on information ji claire parce que ɗon andi fewno ka fewdiɗen ɗo no kala wola ko wolta mais blogueur ɓe senirde ma ɗum waɗoɓe vidéo commenta senirde ɓe wolata jamais de la actualité fewdiɗo lagine na courant mari wona réseau mari wona laawi mari wona hôpital ji mari wona fus mo kala no sodde cuuɗi Europe mo kala no sodde cuuɗi Amérique joni ko poste de récompense na de gollugol leydi mapinɓe ko poste de récompense ɓe woni wadde hande ka leydi meɗen e innete kon ɗo gouvernement fenade ko ɗum ɓe jokki ɗo haray wattanila moƴƴa yo Allah newnan e leydi meɗen ndi hetto e juuɗe ɗi bandiji ɗo